pullo funa hirna fombina wela kala pullo funo gotum ummen teddinen dabiya pula kuji meden non ummen teddinen tabiyaji pula kuji meden fulbe lesde duniyaru on salminama ha on goni fu min hofni on en andi fulbe lo mari dabiyaji dembri durgol birngol e bo kadi en tawon fulbe no der jangirle e non kadi der kuje fere fere de hani fulbe wona mitas kitati yari andaje fulbe wallahi pullo pullo sentende sentende pullo en tawan bikkoy fulbe do der jangirle en tawan kawte fere fere de fulbe wadi ngam wallutugo ngam narral yarugo kawte majum yeso en tawan derke en fulbe be do taskiti do kude fere fere ngam no yarirano kuje majum yeso daribe titbe e non kadi en tawan fukarabe modibe tilimbe e non kadi jam en yakeji en tawan president en lesde ha der fulbe ha der lesdi fere fere en do mari kadi de hore en lesdi president en fulbe ha den no kuje men Fulbe Central Africa, Fulbe Guinea Misani, Fulbe Côte d'Ivoire. En tawan Fulbe gouverneur, hander Fulbe en tawan préfet, sous-préfet, hoube hangum nati fere fere der Fulbe. Bewi men Fulbe toni lamu, lam lambe, jawribe, jam en yake, bana ko larani depite en ko bo mer en. En non kadi Fulbe do mari kawte ngam no yarirano kuje mum yeso, ngam man lortinen dabiyaku Fulbaku on goni fu on jarama.